الحمد لله رب العالمين. الحمد لله على نعمة الإسلام وكفى بها من نعمة. ثم الصلاة والسلام على المبعوث رحمة للعالمين، محمد بن عبد الله، وعلى آله وأصحابه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. أما بعد. قال سبحانه وتعالى: ومن آياته أن خلق لكم من أنفسكم أزواجا لتسكنوا إليها وجعل بينكم مودة ورحمة إن في ذلك لآيات لقوم يتفكرون. وقال النبي صلى الله عليه وسلم: إذا تزوج العبد فقد استكمل نصف دينه، فليتق الله في النصف الباقي. وقال عليه الصلاة والسلام: الدنيا متاع وخير متاعها المرأة الصالحة. Haray, musiɓɓe julɓe tedduɓe, ɓaawo en yettude Allah, weltanoo mo, jarna mo, sanna mo kadi e dow neemaaji ko o neemini en, tawata ɗi waawataa ko lintaade. Haray hannde hutuba ngon ko yiilotoo, hiɗen e plein vacances fewndo ɗoo. Haray ko menen sukaaɓe ɓen ɓuri ɗuuɗude ka nder jaami'u ga. Haray non fewndo ɗoo jombereeji ɗin haray hino ɗum heewi moƴƴa. Mi faalete anndintinde seeɗa sukaaɓe meɗen worɓe ɓen e sukaaɓe suddiiɓe ɓen, seeɗa ko yowondiri e fii desal. Ko wi'etee desal, haray naa huunde samakalaare. Ko huunde haanaande jogitoreede ko mawɓe maakata kon ƴakkirɗe ɗen. Jooni ɗen e adde ɗoo ñaawooje seeɗa e du'aaji seeɗa ko goɗɗo wattanta hakkil moƴƴa e hakkunde makko mo o jombindiri. Fii toragol Allah subhanahu wa ta'ala on, yo Allah on ɓeydu waɗugol barke e dewgal ngal. Allah daali ka deftere makko, wono tawa e aayeeje makko ɗen, an khalaqa lakum, o tagani on onon worɓe ɓen, min anfusikum, o itti e mooɗon, azwajan, sonnaaɓe. Neene meɗen Hawwa ko e tagaa ko e baaba Adam. Ɓaawo ɗum ɗon o inni, litaskunu ilayha, wo fii an gorko on yaa hoɗu e sonnaajo on, yaa deeƴu e makko, ko hoɗo wonande ma. Sonnaajo no haani wonande moodi muuɗum suudu ka o ara o fowto, suudu ka o suuɗo hara o wirtaaki. Ko ɗum woni litaskunu ilayha. Ɓaawo ɗum ɗon o inni, wa ja'ala baynakum mawaddatan, o waɗi hakkundeeji mooɗon onon ɗiɗo ko wi'etee kon giggol, wa rahmatan, e yurmeende. Ko ɗii ɗoo woni fondation dewgal ngal. Giggol ngol wattoo ɗoo yurmeende. Yimɓe si ɓe yiɗindirii tun, ɓe yurmindiraama, haray Allah waɗay barke ko ɓe jokki kon. Allah innon, inna fi zalika, no ɗum ɗoo, yo Allah ittu suddiiɗo on e gorko on ka fuɗɗoode, yiltoo hannde kadi ko sonnaaɓe woni ko jibinanta en ɓiɓɓe, watti kadi o waɗi sonnaajo on ka gorko on ara deeƴa, o waɗi hakkunde maɓɓe giggol e yurmeende, o woni wo ɗum ɗoo ko aaya, kono non ko li qawmin yatafakkarun. Ko wonande kala neɗɗo miijitotooɗo. Sonnaajo mo wonduɗaa on, sonnaajo mo wonduɗaa on, sonnaajo mo wonduɗaa on ko banndiraawo goɗɗo, si a miijitike. Ko a faalataake yo hewtu kon banndam ma, ta waɗu ɓeyngu ma. Sonnaajo mo wonduɗaa on ko ɓiɗɗo goɗɗo. Ko a faalataake kon ɓiɗɗo ma debbo on yo waɗe, ta waɗu on ɗon. An kadi sonnaajo on, gorko mo wonduɗaa on ko ɓiɗɗo goɗɗo, ko banndiraawo goɗɗo. Ko a faalataake banndiraawo ma gorko on yo waɗe, wata waɗu on ɗon. Si tawii mo bee faamirii nii, ko Allah inni kon la ayatin, ko maaneeji, li qawmin, kono ko wonande yimɓe, yatafakkaruuna, miijitotooɓe. Mawɓe ko maakata ko wondiree no moƴƴiri, maa seediron no moƴƴiri. Haray o aya ɗo hanɗen taskaade moƴƴa, ka sattoyi wo ka sattoyi, annditu dey no jogitorɗaa oo ɗoo wo goɗɗo jogitoroyay ni banndiraawo maa on. No jogitorɗaa oo ɗoo woni goɗɗo kay jogortoroyay ni kay ɓiɗɗo maa debbo on kadi. An sonnaajo on kadi a jiiɗoto ɗa jogi ɓiɓɓe worɓe. Allah eltoyay debbo goo kadi ara ko sonja ɓiɗɗo maa gorko on. Maa ɗum ko sonja maa an tigi ka nder suudu sabu ko lettuɗaa ɓiɗɗo goɗɗo on. Musiɓɓe julɓe tedduɓe, goɗɗo wullintaa ɓiɗɗo goɗɗo, ɓiɗɗo maa jala. A sonjoytaa goɗɗo ka yaasi, yiltoɗaa addaa ɗum ka ɓeynguure maa, ɓeynguure maa nden jala. Sa wattanii hakkille ɗii konnguɗi ɗoo, a sonjotaako, a sonjoytaako kadi yeeso. Nelaaɗo sallallahu alaihi wasallam maaki ɗoo non, ɓe yeeti en enen duhiiɓe ɓen, wo iza tazawwaja al abdu, wo si jiyaaɗo jombi, so wakkilike haa o resi, faqad istakmala nisfa diini, wo haray a heɓii feccere diina maa kan. Haray a heɓii 50% e nder diina maa kan. Ɓe inni wo fal yattaqillaha fi nisfil baaqi. Jooni non haray hulu Allah e ndeya feccere luttunde. Sa heɓii 50%, wakkilagol ɗon haa heɓa 51% fii yaa paasoy, haray hannde kay ko yaa hulu Allah. Kono neɗɗo fodde o hewtaari ɗoo, haray no woodi ko manki. Goɗɗo mawɓe men ɓen, yo Allah on yaafo ɓe, hiɓe joganino en sariyaaji, ko tawata hay se yiyanaari dalili ka Qur'an maa ka sunna, on taway tigi tigi on hakkille no jaɓi. Ɓe wattaano goɗɗo imaamu jooni hara ko célibataire jo. Fii on ko hulangol mo hulana diina kan. Sonnaajo kadi ko janngi wo, ko labaa wo, ko mari dambe wo, ko woni wo, ko woni. So alaa e dewgal, haray no woodi ko ŋakki e makko. Piiji ɗin fof si manki, mankiraali sonnaajo on dewgal ngal, haray tigi tigi o himo timmira kan kadi. Kono so o heɓii fof, o heɓaali dewgal, haray hino woodi ko mankani mo. Jooni noon, si ɓe feƴƴii ɗo Nelaaɗo sallallahu alaihi wasallam e maaki, wo aduna mo wonɗen e muɗum. Ɓe konti piiji buy, ɓe inni: "Zuyyina linnasi hubbu shahawat minan nisa'i wal banina wal qanatiril muqantarati minaz zahabi wal fidda wal khaylil musawwamati wal an'ami wal hars." Ɗii piiji ɗo fof, cuuɗi labaaɗi, laamu, gese, otooje, motooje, cuuɗi, meebulji, laamuuji. O inni wo ɗum ɗo fof ko mata'ul hayati dunya. Wo ko dakamme hun ngurndan aduna. Ɗii ɗo fof ɓe waɗi ɗi senngo, ɓe inni wo ad-dunya mata wa khayru mata'iha al-mar'a saliha. Aduna on fof ko dakamme, kono ko ɓuri moƴƴude e ɗum ɗon fof ko al-mar'a saliha. Sa heɓii sonnaajo moƴƴo ka galle, hara e heɓii ko wiyetee ko dakamme ɓurɗo e mawnude e dakamme ɗen. Wo si ɗum ɗon non feƴƴi, Nelaaɗo sallallahu alaihi wasallam maaki, enen non jooni jombugol ko honɗum? Wo ko sunnatun min sunanil anbiya. Ɗum ko sunna, jeyaa ɗum e sunnaaji annabaaɓe ɓen. Nokkeeli goo non aray hara jombugol ngol, hara ko farilla. Nokku goo ara hara ko sunna. Nokku goo ara hara ko waajibi, hara no waɗɗii net, hara ko ɓe jomba. Ɗin alhaaliiji ɗum fof, en aroyay e muɗum, inchallah, hara hinaa ka khutuba ɗo, inchallah. Si feƴƴii ɗum ɗon non, wa ahammu ghayatu zawaj. Ko fii honɗum objectif on tigi goɗɗo woni ko o jombanta? Go'o, ko yaa fiɓu anniye on taw ko fii yo mi heɓu zurriya. Ko fii yo mi jiido. Ɗiɗi on kadi ko honɗum? Ko fii yo mi waawu nefinaade e kala ko harmi kon. Ko ɗum ɗon ti watta ka hakkille mum, miɗo jombude ñemtingol sunnaaji annabaaɓe ɓen, go'o. Ɗiɗi ɗum ɗon kadi fii min kadi yo mi jiido, mi acca batte ko wowlee fii am ɓaawo am. Tammun ɗum kadi ko fii yo mi woɗɗito kadi e denndaangal ko wiyetee kon ko harmi. Ko ɗum ɗo gorko on haani fiɓugol, ko ɗum ɗo kadi sonnaajo on kadi haani fiɓugol kadi. Nde laatotoo kadi ko on tigi adii e fiɓugol kon, Allah mi torike ma okkoran zurriya. Ko ɗum si go dewgal humaama, du'a on ko gooto, yo Allah waɗu barke e dewgal ngal, okkora ɓe ko wuuri waɗa barke. Ko ɗum ɗo, hay huunde ɓeydaaki hoore ɗo. Si tawi ko boobo jibinaa, ko yo Allah wurno waɗa barke e makko. Si tawi ko goɗɗo faati, ko ɓeyda yo Allah fewne e yaafo mo. Ɗi du'aaji ɗo hay huunde alaa ko ɓeydi ɗo. Ko artoyta ɓaawo ɗon kon fof, haray hannde kay ko tarjama wi. Si goɗɗo faati kay a inni mo yo Allah fewnu en yaafo mo. Alaa ko ɓuri ɗon non. Si o fewni en enen wuurɓe ɓen, o yaafike faati ɗon, haray ko on ɗaɓɓeten ɓuri ɗon? Alaa. Si dewgal humaama, yo Allah waɗu barke e dewgal ngal, okkora ɓe ko wuuri waɗa barke. Ko ɗum ɗaɓɓete yeeso ɗon? Alaa. Si boobo jibinaama, yo Allah wurnu mo waɗa barke e makko. So wuuri o waɗaama barke, hay huunde alaa ko hikki yeeso ɗon. Ɗum ɗo haray ko en wattan hakkil moƴƴa moƴƴa e o introduction ɗo. Jooni non Nelaaɗo sallallahu alayhi wa sallam ɓe maaki e hadiisi selluɗo. Ɓe inni, "Ya ma'sara shabab." Ko non yo dental sukaaɓe. "Man istata'a minkumul ba'ata falyatazawwaj." Kala e moɗon jogiiɗo moyen fii ko jombira, haray yo jombu. Jombugol ngol ɗo, fewndo na innugol ko bee tuma tawa mi gayni janngugol, maa ɗum ko tuma mi gayni, mi fuɗɗi gollugol, mi heɓi ɗum ɗo e laa. Ko si tawi ɗa hunnana sonnaajo on, si tawi hiɗa a okkoray mo ko ñaamata kon, maa ɗum himo jogii, maa hiɗa jogii, ɓe ni woy ko ya jombu. Si tawi ɗum ɗo alaa few, fa alayhi bis sawm, o haray yo hooru, ko ɗum ɗon waata ɗuytande mo shahwu makko on, ko ɗum ɗon kay waata wonde sabu ko hippani mo gite makko ɗen ko kadi. Ɗii ɗo, fii honɗum si goɗɗo yehi haa hewti certain temps, haray hannde kadi o waata contrôle de hoore makko. Fii non ya waaw jogaade hoore ma, ɓe inni ko ya resu. Nelaaɗo sallallahu alayhi wa sallam maaki non ɓe foti wo kala neɗɗo jombirɗo, hay si o jogaaki feere, kono ko fii yo nefino, hara o waɗaali ko harmi kon, wo Allah ƴettanii mo garanti pellete, o alɗinay mo kanko e ɓeyngu makko. Kala jombirɗo hara ko fii Allah. Hara naa fii min na jooni mi hewtii nokku goo ɗo, si mi jombaaka mi waɗay ko harmi ko, mi wakkiloo mi jomba. Allah subhanahu wa ta'ala eltiray cenɗe ɗen ɗiɗi non, o okkora ma an e sonnaajo ma on ko waawoton surrorde hara o wirtaaki. Na innugol ko bee otowal ngal heɓo, contrat CDI heɓo, suudu heɓo, ɗum ɗo fof heɓo. Laa, ko baa'a. Baa'a on ko piiji ɗiɗi, ko ɓe ñaamata kon, ɓe ñawndorta kon, tawti kadi hara jooni hiɗa waawi honnande sonnaajo on. Si ɗum non feƴƴi, Nelaaɗo sallallahu alayhi wa sallam maaki, "Faman hiya al mar'a saliha?" Ko sono hombo no innete sonnaajo moƴƴo? Na mo innen kaari no waawi defude, na o woni sonnaajo moƴƴo. E kaarijo hino laba, na o woni sonnaajo moƴƴo. E kaarijo hino waawi moose, na ɗum woni sonnaajo moƴƴo. Ɓe inni sonnaajo moƴƴo ko allati iza amartaha ata'atka. Si moodi makko inni yo accu, o accay, si moodi makko inni yo waɗu, o waɗay. Ɗum ɗo woni numéro 1, o woni sonnaajo moƴƴo. Ɗiɗi, wa iza nazarta ilayha asarratka. Si moodi makko ɓantike ndaari mo tun, Kala ko wonno e ɓernde ma fof iway hannde kadi e konnaagu, e seytaane. Tati on, wa iza khibta anha, si moodi makko alaa ɗon kadi, o reena e hoore makko, o teddina moodi makko. Sonnaajo si reeni hoore mum, jogitike ɓanndu muɗum, ɗum na kanko tun, ko moodi makko woni ko o teddini. Ko ɓuri sattugol fof, sattugol ko si tawi sonnaajo feƴƴii ɗo jooni, sukaaɓe no jooɗi, hara hiɓe fof hiɓe anndi alhaali o sonnaajo. Haray moodi makko, haray surraaki. Jooni noon, si sonnaajo on waawi heɓugol ɗii piiji ɗo tati, yo o anndu haray lislaamu on félicitii mo, innii mo ko o sonnaajo moƴƴo. Na noon min Abdallah ko mi innata hiɗa moƴƴi, ma ɓee ɗo ina hiɗa moƴƴi, na ɗum woni ko nafa e ma. Ko si Allah innii ma hiɗa moƴƴi. Ko weltondiranɗen wo, ko weltondiranɗen hakkundeeji meɗen. Ko ko Allah weltanto en kon woni ko nafata en ka aduna ɗo, nafa en kadi yawmal qiyama. Si ɗum no feƴƴi, ma hiya shurutu zawaju da'im? Sartiiji desal fii yo ngal duumo, hara ngal yaawaari porjitaade. Wo go'o ko alhubbu, ko giggol ngol. Wo ɗiɗi on ko arrahmatu, ko yurmeende nden. Sarti tammo on ko al amanatu, ko hoolondiral ngal. Yimɓe ɗiɗo ɓe jommindiri, hiɓe haani hara hiɓe yiɗindiri, hiɓe yurmondira, hiɓe hoolondiri. Nayi on alkarama, ko teddondirgol hakkundeeji maɓɓe. Gorko on teddina sonnaajo muɗum on, sonnaajo on kay teddina kadi moodi muɗum. Jowi on ko almuawanatu, ko wallindirgol. Ɓe wallindira kamɓe ɗiɗo. Mawɓe men ɓe maaka e haaju dugula no woodi hay so tawi ko nokku ndondi. Ɓe wallindira hakkundeeji maɓɓe. Jeego on ko al ijabu, ko haawondirangol. Haawondirangol ɗo jooni, si gorko on addi jooni, addoyi bireedi on gootum pet hara o addi. Debbo, "Ngal ɗo fof hanki on addino gongal, hannde kadi gongal." Moodi am jaaraama albarka. Hara wonaa yawugol. Mais kono ko gala ko gorko on addi, himo yewi. Gorko on kadi no tawri suunnu wo si debbo ñalli woncitugol, loota, fitta, layɓa, weƴƴita, so ari o ndaari ɗum ɗo no pattori ɗum, no ndaari no pattori ɗo. Ko yiyata ko manku kunkun, wonaa ko waɗa kon. Jooni noon hakkunde jommindirɓe ɗiɗo, ko ya yi'u ko waɗa kon, hara yi'aari ko manki kon. Ko ɗum woni al ijab, mo bee haawanoo oya. He, hemba moodi an ka ɓe yaltunoo bimbi, haa kiikiiɗe, taa si ɓe tampaari, ɓe hewtii kiikiiɗe. Ɓeyngu an kadi ka mi accuno mo bimbi, mi accuno o naati ka kuri, naɓugol fayɓe ɓe, woncitugol, wuppugol, yaha supermarché. Han jooni ka mi artuno, a fowtaaki? Hii. Welay sonnaajo on. Mawɓe men ɓe maaka e ndikki, ndikki, ndikkinta nawndo, kono adday jikke. Haray jeego on e sakkitoro ngon e sarte yen, ashukru lahu, ko weltanagol mo. Emba on jaaraama, albarka, yo Allah yoɓu on ko ɓuri moƴƴude e joddi. Sonnaajo on waɗa ɗum, gorko on kadi waɗa ɗum. Ko ɗiɗo woni sartiiji ɗin, fii yo zawaaji on wonu daa'im, hara ko o duumiiɗo. Jooni noon, Nelaaɗo sallallahu alaihi wasallam, fewndo ɓe seeninoo ka kammu, ɓe yii yiite ngen, ɓe yii aljanna on, ɓe yiino ka aljanna, tawi ko miskinɓe ɓen ɓuri ɗuuɗude toon. Ko ɓen mari tan fii rewgol Allah. Ɓe seenii, ɓe yi'oyi yiite ngen, ɓe tawi ko sonnaaɓe ɓen ɓuri ɗuuɗugol toon. Ɓay noon ɓe artii, ɓe fillitanike ɗum ɗon mofte ɗen sahaabaaɓe, ɓe ni, "Ha, ko onon yo sonnaaɓe, wattanee hakkil dey, ittee sadaka, parce que mi yii on ko onon ɓuri ɗuuɗugol ka nder yiite jahannama." Sonnaajo gooto o fesi moƴƴa, o inni, "Ko fii honɗum Nelaaɗo, ko menen ɓuri ɗuuɗugol toon?" Nelaaɗo sallam maaki, "Wo ko sabu piiji ɗiɗi. Wo hiɗon heewi dullangol moodi mooɗon, hiɗon heewi kadi huɗugol." Sonnaaɓe nun ɗo ko ella moolanaaɗo, jongande ma ka sonnaaɓe sahaabiyat haa hewti ɗo, ɓe wondi o jikku ɗo. A yanganto mo duuɓi 10, duuɓi 20, ñande goo o innanni konngol gootol pet, "Min ila mi ari ka maa ɗo, mi heɓaari fowtere." Konngol hulɓiningol, haray a bonnii ɓernde gorko on, a warii few hannde kay. Ɗimmun no kadi sonnaaɓe ɓen e fayɓe ɓen, sattay tuni goo tun ɓe huɗa. "Allah waɗiima ɗum ɗo, Allah waɗiima ɗum ɗo." Ko konngol ngol woorataake. Du'a baabaajo e neeneejo ko jaabotoo ɗum e hoore ɓiɗɗo. Foti ko ko moƴƴi, foti ko ko boni. Haray ko yen du'ano ɓiɓɓe ɓen, naa yen huɗu ɓe. Si ɗum ɗon feƴƴi, ma hiya shurutu tazwij? Jooni noon ko sartiiji honɗum yaata haa tawata si tawii gorko arii ƴamii ka ma, jiwo ma, ko sartiiji honɗi ndaarata fii ya resin mo? Wattanen hakkil moƴƴa. En ɗo ko enen jogiiɓe jiwɓe ɓen. Hiɗa jogii jiwo. Sagata arii mo faalaa jiwo ma on. Ko sartiiji ɗi ndaarata ɗin. Ɗi Nelaaɗo sallallahu alaihi wasallam inni ya ndaaru ɗin. Ɗi Lislaamu inni ya ndaaru ɗin. Naa dey fina tawa ma on, ma faale ma on. Ɓee ɗoo ko Pita, ɓee ko Labe, ɓee ko Mamum, ɓee ko Dalaba, ɓee ko Kindiya, maa ko Telmila. Naa ɗum non Allah inni ya ndaaru. Naa ɗum Nelaaɗo kadi inni ya ndaaru. Ɓe maaki, "Iza atakum man tardawna khuluqahu wa dinahu fazawwijuhu." Sartiiji ɗiɗi pet, wallahi o yi'oyta tammo ka nder Qur'an, maa ka sunna. Wo si sagata arii ƴamii ka mooɗon, himo jogii jikku moƴƴo, mo jogii diina Lislaam, wo resinee mo. Wo si on waɗaali ɗum ɗo, takun fitnatun kabirun wa fasadun aridun fil ard. Wo bone moolanaaɗo waɗay. Fii honno haray kala mo okkoyɗaa, hara naa jogiiɗo ɗii sartiiji ɗoo ɗiɗi, ko sakkitoroyto hannde kadi ko problème. Fii honno a lunndike Allah, a lunndike Nelaaɗo Allah. A ko ɓiɗɗo bappa on dey jombata mo. Ii, no moƴƴi ha, si tawi hiɓe faalindira, sartiiji ɗin hino timmi. Ko ɓiɗɗo kaawu on, ko ɓiɗɗo yaayi on, ko ɓiɗɗo neene gooto an. Ɗum fof wona jomminirgol ka nder musidal. No degi. Nelaaɗo sallallahu alaihi wasallam ko Sayyidina Ali okkuno ɓiɗɗo mum o. Kono be sartiiji ɗin ɗi timma, hara jiwo on forsaaka, gorko on kadi forsaaka. Hara naynugol ko ɗon maayata. Sina on non min kay mi darantaako ma. La, hara a lundike ala, lundike Nelaaɗo Allah. Hara a bonni kadi ngurndan sagata on, a bonni kadi ngurndan jiwo on. Ko ɓuri sattude fof ko sattugol, ko ƴettugol jiwo jonna gorko mo faalaaka mo. Ma ƴetta gorko jonna mo jiwo mo faalaaka mo. Ndaare ngurndan sattuɗa. Mo ɓortotoɗa haa laaɓa, waalla takko muɗum. Mo inata oɗo ko giɗo an on ni, tawata oɗo a faalaaka yi'ude ko gaño ma no ɓurani ma on ɗon hannde kay. Haray ko ɓe waɗi ɗum ɗo ko mawɓe, haray moƴƴaari few. Jooni non, ɓe waɗi sartiiji ɗiɗi, "Iza atakum man tardawna khuluqahu wa dinahu fazawwijuhu." Si tawi oɗo ari ƴewi ka moɗon, hino mo jogii jikku moƴƴo, mo jogii diina l'islam, taw lanndo dey si kaydi no woodi. Taw lanndo dey si tawi ko mo Pita ma mo Labe ma mo Dalaba ma mo Telimino. Taw lanndo dey si tawi mo mari contrat de golle. Taw lanndo ɗum no fop ƴette Allah njaatigi, ƴetto resinon mo. Wallahi kala ko waɗira fii Allah boroyta yeeso. Musiɗɗo meɗen gooto ɗo, yo Allah yaafo mo, capaajo. O joginooɗo ɓurɓe jogagol e doole, e nantugol e innde e ndi leydi ɗo, yo Allah yaafo mo, o faatinoke. Mo joginoo jiwo gooto, Marokenjo kadi. On jiwo makko ɗon, o yiiridi e paykun Kongole hun, ka lekkol ɓe anndindiri ton. Tawi Kongole hun ko hay wonaa julɗo few. Ɓe weldi few, Allah waɗi giggol hakkundeeji maɓɓe. Jiwun kun inni, "Miɗo faalaa yo en jommide." O inni, "Min wonaa mi julɗo." O inni, "Yaw yiida e baaban. Sa yiidi e baaban tun en jommidira." Paykun kun wakkili yehi tawoyi mawɗo on. O inni, "Vraiment, miɗo faalaa jiwo ma on." O inni, "Ko a julɗo?" Paykun kun inni, "Min naa mi julɗo." O inni, "Naatu ka diina l'islam, mi okka ma mo." Paykun kun silmi, ko inni, "Ashhadu an la ilaha illallah wa ashhadu anna Muhammadan rasulullah." Mawɗo on silmini mo haa gayni, ƴetti jiwo makko bajjo on, resini mo. Wontaari lebbi tati mawɗo on feƴƴi waali maayi. Ko on juulaa kon e nder leydi ndin ɗo, mi am wowlugol innde makko nden, ila min mi naati ɗo, mi yaari haa hannde mawɗo juulaaɗo sifa ko on juulanoo kon Masjidu Khalil ɗo. Yo Allah on yaafo mo. O waɗiri sabi Allah. Ndaare dey, naatuɗo ka diina kesum, o ƴetta ɓiɗɗo makko jiwo Marokenjo hakkunde ɓaleejo, Kongoleejo kadi, mo naati o anndaa bihi basiran ko wiyeten kon, o resindiri mo li wajhillah. Fen noon dewa e dewgal ɓurngal waɗeede barki e dewle ko waɗa ɗo kon, ko wonaa filleede kon. Paykun kun woniino tugalal jeyangal e tugaale lislaamu, fewndo ɗo yoni ka yeɗɗugol wakkilanagol lislaamu. O waɗirno fii Allah, o ƴetti Allah njaati. O heɓi baraaji go'o go'o on taw o woni sabu goɗɗo silmi taw naati. Nelaaɗo sallam maaki wo si Allah okkiima ɓiɗɗo jiwo gooto, a ne'ii mo needi lislaam, a okkitirii mo kadi sabi Allah kadi, wo on ɗon wonanoyte heedoode e yiite jahannama. Tato. Goɗɗo inni si tawi noon ko ɗiɗo, Nelaaɗo maaki hay si tawi ko ɗiɗo. Goɗɗo inni si tawi ko gooto, o inni hay si tawi ko gooto. Okkiriraa mo li wajhillah. Hara ko fii Allah okkirɗaa. Kono est-ce que ko noon wonɗen okkitirde fewndo ɗo? Fewndo si goɗɗo maraa kaydi, o heɓataa ɓeyngu. O heɓataa ɓeyngu. Si mo jogii kaydi, o maraa contrat, o heɓataa ɓeyngu. No heewi ɗo ɓe sukaaɓe faaldeeɓe jombugol. Kono ka yehi ƴamoyno, a tigi o jeyɓe no jogiti. Okkataake sinaa ka nder musidal kadi. La, a annda. O sella ka jombiroyaa fuu, frontière alaa hakkunde julɓe ɓen. Ko Allah inni ka deftere makko, "Innamal mu'minuna ko ikhwa." Julɓe ɓen fof ko siɓɓe. Ndaare Nelaaɗo sallallahu alaihi wasallam ko Arabuujo, Marok ɗon ɗuma honno Qurayshiyankeejo, Makkayankeejo. Abubakar ko Qurayshiyankeejo, kono Sayyidina Bilal ko mo Éthiopie. Sayyidina Salmanul Farisi ko iwruɗo Iran dow ga. Suaybu Rumi ko iwruɗo dow ga. Ɓe fof ɓe fotti e ley konngol l'islam gooto sabu kalimatu la ilaha illallah. Ko ɗum ɗo woni l'islam o. Mawɓe meɗen yo Allah yaafo ɓe, ɓe gollitirno ɗum. Goɗɗo de itteteno jannde, naɓe ka mawɓe meɗen e nder Fuuta. O jannga ɗon haa ɓe hooloo ko o janngi kon, ɓe ƴetta ɓiɗɗo makko ñande ɓe du'ondirta, ɓe ƴetta ɓiɗɗo makko, ɓe resna mo, o yaada e muɗum. Enen ko ɗum hatta waɗen sifa ɗum ɗo. Si Allah arsikiima ɗo jooni, a addii ɗo ɓeynguure ma, Allah jarriboriima ɗo, o heɓii ɗo kaydi, jinkun haa janɗii ɗo. A waawi wonde sabu goɗɗo kadi heɓorii telen ɗon, ko baraaji woni ko woodan ma. Kono ko beetun ko ɗo, beetun ko ɗo, beetun ko ɗo, ɗum haray alaa e diina no, musiɓɓe julɓe tedduɓe. Ɗum ɗo woni sartiiji ɗiɗi, si tawi ko gorko on ari ƴami. Si tawi noon jooni sartiiji ɗin, si tawi hara ko enen woni e yaɓoyde sonnaajo on, ɗon ɓe waɗi sartiiji nayi ko jon sonnaajo jombirte. Nelaaɗo sallallahu alayhi wa sallam ɓe maaki, "Wo tunkahul mar'atu li arba." Sonnaajo ko sabu piiji nayi pette woni ko jombirte. Ɓe inni go'o, li maliha. Ɗa waawi jombirde sonnaajo hara ko ɓay mo mari jawdi pes, sabu intérêt jawdi ni. L'islam on no jaɓi. Ɗiɗi, wali hasabiha, sabu dambe makko ɗen. Ton ɗo ko famille Dumbuya on hiɓe laami, tout va bien. Ina min kay si mi naati ɗon jooni mi heɓoray mbuuɗin seeɗa. Ko sabu ɗum ɗon jombirɗa. Hino sella. Tati, wali jamaliha, sombira sonnaajo ɓay himo laɓa. Vraiment himo laɓa fiw. Hino sella. Hay huunde alaa ko jombirɗa mo, ɗa sina jawdi makko ndin, intérêt ma personnel. Ɗa ko sabu dambe ɗen, c'est-à-dire ni fewndo ni hiɗa andi haray ko a couvert. Sa yehi lagina jinda haala mo falɗa, wala goɗɗo nango ma. Tati, wali jamaliya, ɓay o himo laba. Nayi on ko honɗum? Wali diniya, sabu diina makko kanko. Ɗiɗo piiji nayi. Kala jombuɗo sa ndaari a taway ko sabu ɗi piiji ɗo nayi. Gootum e ɗiɗo woni ko jombirra. L'islam on non o yenñi. O inni kono l'islam on suɓanike ma fazfar bi zati din. Taribat yadaka. E nder ɗiɗo nayi non, l'islam on inni mi torike ma, mi jeeji ma, ƴettu jooma diina kan. Wo taribat yadaka. A hisay aduna ɗo, hisoya laakara, maleɗa aduna, maleɗa laakara. Ko fi honɗum? Sa jombiri sonnaajo fi jawdi makko ni, sindi lanni goy, giggol lanni on seeday few. Sa jombiri mo sabu dambe ɗen, ñande ɓe folli, o lanni hande kadi. Sa jombiri mo sabu ngari kin, ñande o nawyi, o haray lanni. Si ay non a jombiri mo sabu diina kan, ƴettirɗa mo, ñande ɓe ñande haray diina kan ko kesum. Ko oɗo Nelaaɗo sallallahu alaihi wasallam yamiri en yen jomban sukaaɓe meɗen ɓen. Ko kun kaani o, ko kun raɓɓiɗi o, ko kun ɓawli o, ko kun juuti o, ko kun hori o. Si tawi hikun jogii tun diina, ƴettu, taribat yadaka. A hisay. A hisay aduna e laakara. Kono kala ko jombirɗa hara wona sabu ɗum ɗo, a yi'ay nin seɗen ko imma ajilan aw ajila. Ko ɗon e ɗon ma a yi'oyay kadi yeeso. Yo Allah on dandu en. Si ɗum ɗon feƴƴi, Nelaaɗo sallallahu alaihi wasallam ɓe landi en question, "Limaza tazawwajti?" O joni ko sonnaajo on wonɗen fewtinde landal ngal. Sonnaajo no haani jan landaade hoore mum, ko fii honɗum mi jombana? Neene an e ben an ne'i lan ko mi woni tosukun. Tawata mi wawata ɓe waɗande hay e huunde. Mi yehi haa ka mi gaynata haaju ɗon, mi gayni haaju hande kadi. Si mi yalti yiwɗo wala wono faala lan. Ko fii honɗum tawata fewndo ɗo, ko fewndo ɗo neene an e baaba ina ko be ɓe okkitira lan. No wonirten non ka Pular. Be ɓe okkitira lan. Joni ɓe hatonjina yan? Laa. Ene ɓe faala kalan? Laa. Teddungal neene ma e baabe ma ngal fop ko sa yehi ka mooti ma. Valeur mawɗo e yumma muɗum fop ko so tawi ɓiɓɓe makko ɓen fof hino e dewgal. Haray mo jogii teddungal. Kono si ɗum ɗo woopi, haray no woodi ko ŋersude. No woniri o no alhaali on. No alhaali on ardiri o, ɓiɗɗo ma debbo on wonata ɗon haa jomba mo. Ɓiɗɗo ma debbo on wonata ɗon haa koto makko jomba mo, ma miñam makko jomba mo, ma bappa makko jomba mo, ma baabe makko mawɗo jomba mo. On heɓi teddungal ngal won ñande ƴettuɗon mo, resinɗon mo goɗɗo goo. O ɗon wonanta on teddungal. Haray woni teddungal. Si ɗum ɗon woopi, haray on heɓi ko on faalaaka, kono pellet ko ɗum ɗon woni teddungal ngal. Jooni noon sonnaajo on o lanndo, "Limaza tazawwajti?" Ko fii honɗum woni wasi mi resana? Go'o, wo litakuni sa'idatan wa umman karima. Ko ɗum ɗo haan, wo ko fii ya wonu malaaɗo, wona heureux ka nder dewgal ma. Fii ya wonoy neeneejo an kadi tedduɗo kadi. An kadi ko ya wonoy neeneejo, a acci neene ma ka a yehi to, an kadi ko fii ya wonoy neeneejo. Bi maana an kadi ko fii ya yaw jiidoɗa, fonda famille ma on. Ko ɗum woni go'o. Wo ɗiɗi on, wo li tabni usratan wa tunshi'u mujtama'an. Ko fii ya yaw fonda famille hande kadi, on famille ɗon kadi yaaja haa wona hande kadi communauté. Wo tati on honɗum, wo li tastaqilli bi hayatika min hayati ahlik. Ko fii ya wonoy indépendante. An kadi iwa hande kadi ko neene ma e baaba ma fawtino ma, yaha an kadi wona fawtagol goɗɗo hande kadi ɓikkoy ma koy hande kadi. Alaa ko welata baabaajo so yii ɓiɗɗo makko debbo no ƴetti ɓikkoy koy fop, hino iwi ka moodi muɗum, no ari ka makko hiwragol mo. Ndaara tawa o ɓiɗɗo ma ɗo pellet ko an ne'i o needi l'islam. Hande o himo e dewgal. Allah wallima, o reenike, o aynike, o heɓiraari ni fattu, haa o yehi ka dewgal. Himo iwi ka moodi makko, mo jogii ɓikkoy makko, himo ari hiwragol ma. Alaa manzar ɓurɗo fotude wona ɗum ɗo. Wonoya ɗon haa si Allah pooɗi duuɓi ma, koy ɗon kadi heɓoya taanira hande kadi. Jooni hara ko ɓiɗɗo ma on e ɓiɓɓe makko ɓen e taaniraaɓe ma ɓe woni e arde hande kadi. Hara woni mama soro hande kadi. Ngurndan fotuɗan ɓuray ɗum ɗo, musiɓɓe julɓe tedduɓe. Kono ko sa wakkilike, a yondinike, a darike, a dartitike, si wawa hewtoygol ton hande kadi. Wo nayi on kadi ko fii honɗum? Wo tazawwajti, li annaki la budda an tatazawwaji, li takuni karimatan wa muhtaramatan. Wo ko be jombeɗa kadi. A wata wonde lutta tun ka mawɓe ma ɓen non. Ko be fama ɗum an jiw on. Kono jiwɓe hande kala ko adda hande kadi, kala arɗo no wondi e Allah, kala arɗo no wondi e Allah. Ɓe suɓay haa ñande ko hara ala ko suɓe hande kadi. Hara hay goto faalaka hande kadi. Ko ella non. Si tawi tun gorko on ari ndaaru ɗi sartiji ɗo ɗiɗi, ko julɗo mo jogii jikku moƴƴo, ƴettu. Si tawi kadi ko an jiwo on, gorko on kadi, si mo jogii ɗiɗa, mo jogii jooma diina, an kadi haray ko yiɗeteɗa ko ya ƴettu. Jooni non ko ɗum ɗo ni goɗɗo jomman ko sartiji ɗin ni. Si ɗum ɗo feƴƴi, jooni non fewtinen ɗo baabaajo on e neeneejo on. Si tawi ɓiɗɗo ma on jombaama, ma himo jombaama jiwo on, mo yaade ka moodi makko, ko o wasiyee ɗo haanɗa mo wasiyaade. Hara naa ko mi nanuno neeneejo no wasiyo ɓiɗɗo muɗum ko ko suttinoyɗa mo wo. Subhanallah. Ko suttinoyɗa mo o, haray dewgal ngal boni. Jente o wasiyee ɗo, ko sahaabaajo wasiyino Ɓiɗɗo muɗum wonɗo yaade ka moodi mum. An kadi miɗo ɓuri e fellitude, wa bi rabbil Kaaba, sa wasike ɗum ɗo ɓiɗɗo ma on pellet, so yehi tum moƴƴoyay. Go'o, ɓe ni wo iyyaki wal ghira, fa innaha miftahu talaq. Wo mi rentinima e ko wiyete kon sinayagal. Ande ɗum non ko ɗum lancoyta dewgal ma ngal. Wo ɗiɗi on, wa iyyaki wa kasratul atab, fa innahu yurisul baghda. Mi rentinima kadi e ɗuɗoygol felugol moodi ma. Ko waɗi o ko felugol mo. Ayyantamo hay hunde, ñande ɓe ko ellahu. Ñande ɓe ko ñaawgol mo, ñande ɓe ko ellahu. Kun o waɗi o hin a ɗum. Wo sa ɗuɗɗinoy ɗum non ka moodi ma, andu yaaya ha hande kadi giggol ma ngol ɗuyto ka ɓernde makko. Wo tati, wo kuni lahu ama. Mi torike ma jiwo ɓiɗɗo an on, wonanoy mo korɗo. Yakun laka abdan. Sa wonanimo korɗo, wonanoyte maccuɗo. Ɗum ko dofis non. Si sonnaajo ari ɗoftike moodi muɗum, hattire ɗoftade. Waɗu mi waɗi, accu mi acci. No wiiri mo ko non o yiltindirta mo. Debbo on kadi yiltindira e gorko on no faalira o. Honno andirɗo ɗum ɗo waɗi? Ko nana, ko tumani kala nde nanɗo min, "He, kaari susta ɓeyngu mum." Andu Allah moƴƴiningal dewgal ɗo. Kaari susta ɓeyngu mum, ɗum moƴƴi few. No, ko debbo on ɗoftanimo. Kanko kadi wonanimo maccuɗo. Kono si sonnaajo on ari o inni kanko woni dimo, a inni kanko woni dimo. Commandant ɓe ɗiɗo wata hejjude e nder bateau. Inno ɓiɗɗo ma o mi torike ma wonano e moodi ma korɗo. Ko wiyete korɗo, pullo makko on ko faala o waɗata mo. Ko wiyete maccuɗo, pullo makko on ko faala o waɗata mo. Debbo on waɗoyay kala ko faala moodi muɗum. Gorko on kadi waɗay kala ko faala ɓeyngu mum. Uttay dok. Kono si tawi mo be arde joni en ndiman ka ko min woni kaari joni, la, ɗon haray moƴƴoyta. O inni, "Wa alayka bil kohl fa innahu azyanu zina." O mi torike ma kadi sa yehi kadi makki o, paroɗa moƴƴa. Nde moodi ma yi'u ma o hara ɗa pari ha moƴƴi. Hara na defir koy koy ñallir koy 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 jaɓɓorta moodi maɗa. Haray moƴƴaari. Haray moƴƴaari. Non no tawa kadi e pinal ko goɗɗo waajoto ɓiɗɗo muɗum. An gorko on kadi, Abdullah ibn Abbas, o daroto no o ƴetta peeño, o ƴetta tintorgal. O ƴetta ɗum non hara mo peeñude waare makko ne, himo tinto ni, himo ndaara. Si tawi ɓeyngu makko no ƴeewɗo ka mawɓe makko ɓe no artude. Ɓe na ko non wona o inni o min kadi paranto ɓeyngu am, wono ɓeyngu am parorantala. Jooni no haray neniraaɓe ɓe yaafoto e banniraaɓe, nde sonnaaɓe men ɓen pari hattirde e paragol, wo lanndo mo ko honto o woni e yawde. Ko so tawi fatunde no woodi, ma peera hino woodi, ma inde boobo no woodi. Ɗum ko ella moolanaɗo. Ella moolanaɗo noon ka nder diina l'Islam. Sonnaajo haana paraade yalta. Ko haani ko yo paro habbo moodi makko. O inno ko ya hattirde e paragol. Jooni noon fewndo on sayi hari maquillage ji ala. Oɗo inni wo ko ɓuri moƴƴude noon e ko goɗɗo makiyorta, ko honɗum? Wo ko lootagol haa laaɓa. Hara ukkotaako. Kono so tawi sonnaajo naati ka cuisine jooni, o defi maafe haa ko bantara, ma ɗum maafe, tiga. O defi ɗum haa ko wayni ukkaade. Moodi makko o yakki ko ɗum o jaɓɓorta mo. Hewta ko waala ko ɗum o waali, ko ɗum woni e ukkaade oya. Ko honno oɗo heɓirta giggol tele ngoro? Ñande gorko o yalti ka yaasi, fotti e jiwo mo parfum woni e uurde o, o yeggita e fii o mo acci ka suudu. Mi toriki Allah subhanahu wa ta'ala, yo Allah hokke en battane moƴƴo. Aqulu qawli hadha wa astaghfirullah li wa lakum fastaghfiruhu innahu huwal ghafurur rahim. Alhamdulillahi rabbil alamin, summa salatu wassalamu ala man la nabiyya ba'da. Min adabi zafaf, no tawa e neediji kadi, ko goɗɗo waɗata kon ñande ɓe jommindiri. On yafoto mi feƴƴintina e leer on seeɗa. Go'o go'o on taw si ɓe hewti ka suudu naatugol, na yo goɗɗo yaadu e ɓeyngu muɗum, wano goɗɗo ɓororta haa laaɓa ukko e caangol. La, neediji no woodi. An e ɓeyngu ma son hewti ka sa, premier jour on mo naati ton, sunnaji no woodi. Sunnaji ɗi goto ko ya julnu mo darɗe ɗiɗi. Julna mo darɗe ɗiɗi taw. Si tawi noon gorko on jannga e hunde, haray probléme heɓike hannde kadi. Par ce que haray jon ƴettanoka to kadi bi to. Haray o ƴettanoka hananoɗo ƴette ɗo, mo ɓe innuno joni fasfar bi zati diine on, ƴettu diina on. Joni noon haray ɗa haani mo julnugol darɗe ɗiɗi taw haa gasa. Sa on salmini ɗen darɗe ɗiɗi, an gorko o yiltoɗa fewta ɓeyngu ma, par ce que haray mo ɓaawo ma. Fewta mo haa gayna, hara ɗa jogii ɗo verre gooto, ɓira, ma ndiyam. Ko ɓuri moƴƴude noon ko ɓira. Surtout enen ɗe wuuri Occident, ɓira no woodi. Verre on ƴetta mo haa gayna, jonna ɓeyngu ma o yara. So gayni ƴetta an kadi yara. Si ɗum ɗon gasi, jogitoɗa mo ɗo, ko ɗo wiyete njuburu, sukunu makko nun ɗo. Hay si mo tiggi, pooɗa tiggaare nde seeɗa, yaltina sukunu o, jogoɗa mo ɗo, jannga o du'a ɗo. Allahumma inni as'aluka khayraha wa khayra ma jabalta fiha. Wa a'udhu bika min sharriha wa sharri ma jabalta fiha. Allah, mi torike ma, okka denndaangal moƴƴere ko waɗɗa e ngu tagu jooɗingo yeeso an ɗo, mo mi woni e fuɗɗodaade ngurndan. Kala moƴƴere ko waɗɗa to, waɗu geɓal an. Kala sonja e probléme ko woni o, Allah, mi torike ma danda. O du'a ɗo janngata to. Si ɗum ɗo gasi hannde kadi, ado on hewtude ka hoore danki kadi, na hewtugol kadi ɓooro o hocco cikko. La, hiɗa fuɗɗaade ngurndan kesan ɗan a annda no gasa de. Kan kadi mo fuɗɗaade ngurndan kesan ɗan o annda, na non tun yarete. So on hewti ka danki, janga du'a daɓɓo, kanka ɗo janga. Bismillah, inde Allah. Hay hunde fuɗɗora ko inde Allah, sina Allah waɗa e barki e muɗum. Kono haalna yewtugol tum ɓooro yana e makko. Bismillah, Allahumma jannibna shaytan. Wa jannibi shaytan ma razaqtana. Allah, miɗo fuɗɗorade yiidugol e o. Kanka mi fuɗɗorade yiidugol e an inde Allah. Allah, mi torike ma woɗɗintin men shaytane. Woɗɗintina shaytane kadi si Allah arsiki men zurriya ɗo kadi. Fi honɗum, en wolino ka fuɗɗo to, hada fo nge jommugol fi heɓugol ɓiɓɓe. Joni noon a toriki Allah yo Allahu woɗɗintin on shaytane hakkunde mon onon ɗiɗo taw. Ɗiɗi on kay si zurriya ari e nder mum kay yo Allah woɗɗintin on. Ɗum ɗo hay so tawi naka premier jour, goɗɗo kala nde mo yotto e sonnajo makko mo hani janngugol o du'a ɗo. No gasa noon goɗɗo hara mo hunji ɗo équipe Real ɗon fof, changement ji ko sodaɓe e sodaɓe fof no feƴƴiri noon fof, kono hara hunjaki o du'a ɗo. Hara no hersinanima, wallahi no hersini. Tawi ɓeygu ma ari tawi watamo jannude o du'a ɗo, hara no hersini. Bismillah, Allahumma ya an Allah, jannibna shaytan, woɗɗintin men shaytan, wa jannibi shaytan, woɗɗintina kadi shaytane, ma razaqtana, kala ko arsikuɗa men ɗo. Si ɗum ɗo feƴƴi, yidande nden ɗon, ko oɗo jangete. Yaafo ɗo luggay seeɗa, na mawɓe ɓe mi woni e yewde ko menen sukaaɓe ɓen. Mawɓe ngala nande hay hunde. Ko hikki ɗon, hiɗa wawi yidde e makko ɗo yidande wotere. Ɗano ɗon, so finoyi hara ɗa haton jini e makko kadi. L'islam on no inni, no yiɗi ya lootoyo longal, si arta yida e makko, jonnete doole. Si tawi ɗum ɗo wawata heƴugol, l'islam on inni ya yahu salligoɗa. Ko waɗanta ɗum ɗon ko fiya hettu doole hande kadi. No wodi worɓe gon ton hara hiɓe lo'i, yidande wotere pet yoni ɓe yontere fof, ko sabu fofugol ngol angal, andugol ko honno fuɗɗorte. Yo no yidande nan ɗon, si ɗa heɓi force, yaw lotoɗa longal, si arta. Si tawi ɗum ɗon fof no neɓanma, kono yaw salligoɗa. Si ɗum ɗon fof haray no neɓi, yawatamo o moyen. Ma ɗum o moyen yaw ƴetto ya salligi, si arta hande kadi. Wo ɗum ɗon ɓeyda e jonnudema kadi cuucal, ɓeyda e jonnugol ma kadi force, fi yottagol e makko. Ɗum noon ko koteji ɗin ɗiɗi non hande kadi. Haray si ɗum ɗon feƴƴi kadi, no tawa e muɗum kadi ko honɗum hani on tigi wadde. Ko watte ka meɗon kon, haray no harmi. Innete kon wudere futu. Ko feƴƴi hakkundeji moɗon noon, sa tawi ɓeygu ma ko jiwo, weltanomo, waɗanamo kadoji kala ko faalaɗa. Haray no moƴƴi, kono wata yaw wirtoyamo hande kadi. Ko ɓuri mawnude e bakkatu on kon fof, ko tuma sonnajo yottoto e modi mum, ma gorko yotto e ɓeygu mum, weta dimɓe ɓe wowloya ngol gundo ko feƴƴi hakkundeji maɓɓe. Haray no harmi. Yo Allah yaafo mawɓe men ɓen nder ngam bange ɗon. Hiɗen du'ano ɓe moƴƴi, kono ɗon ko ella. Feññintaake few. Kamɓe kam noon ko ɓe waɗirno ko hikma e faamu, fii yo sonnaaɓe ɓen waaw reenaade jogito hoore muɗum. Par ce que on sey kay so tawi ɗum ɗon alaano, ɗum heɓotano ko haray hannde kadi. Jooni noon, ɗum ɗon on haray ko en accu ngal banngal ɗon, inchallah. Si ɗum ɗon feƴƴi, sonnaajo e moodi muɗum, yewtere nde ɗo nde lugga e seeɗa, frontiére alaa hakkundeeji maɓɓe. No ɓe ndaariri ɓe tawi mo be maɓɓe waaway satisfaisude oya wo, haray no daganiiɓe hakkunde maɓɓe, sina nokku ko Allah subhanahu wa ta'ala harmini ɗon. Foti ɓe fewtondir, foti ɓe huccondir, foti ko dow ɓe uuri, foti ko leydi, foti ko nano, foti ko ñaamo. Haray on faami ɗon ko ɓe faala wiwde kon. Ko Allah inni ka Qur'an hon, "Wo nisa'ukum harsul lakum." Sonnaaɓe mon ɓen ko remuruuji wonande on. "Fa'tu harsakum anna shi'tum." Wo arde e sonnaaɓe moɓen no faalira ɗo wo haray hannde kadi. Si tawi tun ka nokku ka haana yiidireede ɗon. Sina noon ɓaawo ɓaawo on haray ɗon hino harmi, on faamdi kon faamala wiide ɗon ko. Nelaaɗo sallallahu alayhi wa sallam kadi darita ɗo leero on juuti moƴƴa, mi daro tele wana ɗo, en gayndoy to ñande go, inchallahu. Haray hutuba on o juuti, o siwa lannude, kono ko ɗum ɗon falteno andintinde. Seeɗa, ko lutti kon e waɗo e hutuba, ñande mi artoy wo kadi. Haray ko mi wata wattude hakkundeji meɗen ɗo e nder ɗum noon, si goɗɗo jombi jiwo, o tawi ko o jiwo, mo haani mo weltanaade, moƴƴa moƴƴa no, jarna mo, sanna mo, par ce que o andi haray ko reeniɗo. Waɗana mo kadoji, kono haray na waɗugol noon cérémonie, yalta wirta ɗum ɗon fop holla, o jogito on sonnaajo ɗo. Si tawi noon ko contraire on o tawi, haray mo mari choix, o jogito mo, o teddina mo, haray o teddini bandirawo makko, ɓeygu makko. Si tawi ɗum ɗon fop o wawaari mo, haray ko wondire no moƴƴi, fa imsakum bi ma'rufin aw tasrihum bi ihsan, seydire hara hoore no moƴƴiri. Ɗum ɗo fof wa akhiran, ko sakkitortan, ko mi toro Allah subhanahu wa ta'ala, dewle huma ɗen fop yo Allah waɗu barki e majje. Toriki Allah satade humede ɗen kadi fop yo Allah on waɗu barki e majje kadi. Mi toriki Allah kala ka sonja e sohlaji won ton fop yo Allah on ittu. Toriki Allah no moɓorɗen ɗo ni e kinguli ɗo ka suudu Allah ɗo, Allah wata goto e meɗen yaltude e bakkato. Toriki Allah andeji no wodi ka galleji e ka golleji yo Allah on ittu. Mawɓe men fati ɓen fop yo Allah on yaafo ɓe. Toriki Allah ɓe mawɓe meɗen, mawɓe Fuuta Jallo, sincannoɓe en diiwe, yo Allah on yaafo ɓen. Ɓen mawɓe sincannoɓe en ɗi puutoji, yo Allah on yaafo ɓen. torike Allah addanooɓe diina l'islam e nder Fuuta, yo Allah on yaafo ɓe. Mawɓe wonɓe hakkundeeji meɗen kadi, yo Allah fooɗu balɗe maɓɓe, moƴƴina battaneeji ɗin. Sukaaɓe ɓe jombaari ɓen fof, yo Allah okkor ɓe sonnaaɓe moƴƴuɓe. Sonnaaɓe ɓe jombaaka, yo Allah okkor ɓe sukaaɓe moƴƴuɓe. Yo Allah waɗu giggol e yurmeende hakkunde ɓeynguureeji meɗen. Yo Allah wurnu en haa ka ngurndan moƴƴani en. Allah men torike ma ñande tawata ko mayde nden moƴƴani ƴettutu men nden ñande. Ɓe mawɓe amen hikkiiɓe yeeso fof, yo Allah o yaafo ɓe. Luttuɓe hoore ngurndan ɓen, torike Allah, yo Allah ɓoyndu en e maɓɓe. Leydi meɗen ndin e leydi Lagine, denndaangal leyɗe ɗen fof, yo Allah okkor en lamɓe feewuɓe, nunɗuɓe, hulooɓe Allah, yiɗuɓe leydi ndi, yiɗi laamateeri ndi kadi, ya rabbal alamin. Enen kadi, yo Allah waɗu en laamateeri feewndi, nunɗundi, huloori Allah, teddinayɓe ardiiɓe yeeso ɓe, ya rabbal alamin. Haray ko mi juutini ɗo, ko miɗo yaafini. Toriki Allah subhanahu wa ta'ala, yo Allah waɗu njoddi nde lakkere ɗo, hara ko dandeede yiite jahannama. Wa qumu ila salatikum yarhamukumullah.